Assalamu alaikum hettiyankoɓe ɓen ɓaya Pindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saha hawtide moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka altine hande sikkude tan goto foof ɓenni weekend belɗo deƴƴo wiide kadi yo Allah hokken tawe ɗo saaha mo wuuri ya barke nelaɗo Allah ya barke lewru gammu ɗum noon hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ene jeeya ko ɓuuri tengtude hande to banggue jayndeli ɗi ko ganduɗa woni banggue politique dawrugol ɗo joni noon goto foof nani foɗono chaise présidentielle o joni woni sallahu lamdo jaɓi noon tigui hettiyankoɓe ɓiyankoɓe temedere e nogas e jeegom ɗum tigui woni limore te noon liste o uddaka taw woni limore candidat ji ɗi ganduɗa kay oɗo saaha ɓe mbaɗi présenté goto foof ne wiiya ko hen jeeya Diaynde Le Soleil e oɗo subaka ko hen tigui dawri Diaynde Le Soleil wi tan 126 déjà woni tan ko ganduɗa gasani taw ɓe mbi noon oɗo saaha wonɓe ganduɗa kay nani kaala kañumen no jiiɗi mbaɗirde kono wonɓe ganduɗa kay ha joni kaalani taw andaka no jogori yarude élection ji beele jogori ko ɗoftude wone hen candidat ji walla kañum e hoore muɗum jogori wonde ko candidat on ji oɗo liste kay juuti ha woro te noon damal ngal uddaka taw garene Diaynde Las ari kan koye premier ministre Amadou Ba ɓe mbi Amadou Ba noon wi tan FONGIP suuti konngudi fande ɓe ganduɗa goni FONGIP wiide ɓe oɗo saaha kay yiiɗi tan ko to banggue koppareje mabɓe yetto milliard ɗum noon woni ko tan fawe dow moɓe garene octobre ro sabone anda koye lewru octobre wona ha nder ha joni e nder Diaynde tan Las gardiɗo leydi ndi wi kay oɗo saaha ko fayi e banggue cancer du sang ne foti haalede kono tabu gonɗo hen o mana wasde haalede gonde banggue cancer ɗum ne foti ñortede fawe to ene haale ha joni garene Diaynde point actu noon e oɗo subakari tan ko wiide hakkude Khalifa Sall kay e oɗo mo ganduɗa woni Barthélémy Dias ne wawi wiyede kay tekkere way kono ina luuɓay hakkude mabɓe ɓeɗo ɗiɗo noon oɗo saaha kay kamɓe ɓeɗon oɗo mo ganduɗa woni yette Khalifa Sall ɓe mbi tan mataw fawa hitere muɗum mo ganduɗa woni saham warde ɗi e faade Babacar Mbengue goɗɗo kay kañumne kay konngudi muɗum tan walla tan mo ganduɗa ete woni Barthélémy Dias ɓe mbi kay kankone candidat makko woni jamanoji kay wonno ko tan Ousmane Sonko kono noon ɗo heedi ɗo joni ne heddi andede ɓe mbi kay oɗo saaha ko tan gay ɗiɗi gone tan wonde yarde mbalka goto te ɗum ɗon noon ma won ko weɓata ɓe mbi kay to banggue zone de turbulence tigui toon to diwan mo Lonase kanko Lat Diop goɗɗo mo ganduɗa kay mataw wone sara makko ni wiye Doura Baldé kañum wi tan ko oɗo saaha ma tan ƴewto gueɗe makko walla ligguey makko no yarata ni garene Diaynde Li Quotidien kanko oɗo mo ganduɗa woni Serigne Mboup o wi tan ko candidat tigui o wonata o wi noon candidature makko tan ine fawi ɗo leeri woni tan ko Amadou Ba yiiɗi ko ɗum woni ko yiiɗi kanko kadi oɗo Serigne Mboup o ruttimo wi ko neɗɗo mo ganduɗa o haɗani tan e wonde maire kono ko neɗɗo mo ganduɗa saaha foof moyiɗo ɓeydude ɓeydude e ko ganduɗa kañum woni gandal makko garene Diaynde l'observateur e oɗo subaka wi tan ko présidentiel hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi kanko président Macky Sall nan amoni ƴeewa no watta hawo heeɓa gagnade ɓe mbi noon oɗo saaha koye ɗen koyɗe tan o daari ɓe mbi kay kanko gardiɗo leydi ndi ɓe mbaɗi yete ko wayno statistique uji woni tan ƴewtade e wadde tan anga ɓeeto gam andude holɗo ɓe tolni ɓe mbi Amadou Ba oɗo saaha kay responsabilité ji tigui pawe dow hoore makko ɓe mbi Benno kañum jogori tan kamɓe oɗo saaha kamɓe wonɓe Benno Bokk Yakar ɓe mbi kay to banggue parrainage noon ɗum woni harande ɗo joni saabu goto foof wonko fawa dow mum gam wawa addude ɗum garene Diaynde Quotidien le Quotidien ɓe mbi kay ko Kouba tigui faade oɗo mo ganduɗa ko kanko woni premier ministre saabu wonɓe ganduɗa kay jaaɗani e tigui e wondemo candidat baɗono Aly Ngouille Ndiaye baɗono oɗo mo ganduɗa woni yete e baɗono oɗo mo ganduɗa woni Boun Abdallah Dionne kamɓe ɓeɗo kay ɓe jaaɗani e candidature makko ha tengti e woɗɓe kay e wondude ɓe e nder landa goto ɗum koye Diaynde Quotidien le Quotidien garani Diaynde Vox Populi noon oɗo subaka ari tan ko wiide rasia tigui dañi e nder Benno Bokk Yakar faade kay e tan yiilade parrainage uji saabu dow joni kay goto foof nani ƴeewa dow darti ha wawa addude ɗiɗon parrainage uji kay namdadi ɓe mbi to conseil national
national mo APR noon nogas e jeenayi e lewru octobre kay ɓe nodɗa gam tan wawde ñibde Amadou Ba hollidde kay ko Amadou Ba woni tigui candidat mabɓe garen ha joni tan e banggue tribune oɗo subaka kañum ari tan ko wiide Amadou Ba e gouvernement muɗum kay koɓe holluɓe caggal caɗele sénégalais ji ɗi saabu ko heewi oɗo saaha ina jiwtinda kono noon kamɓe ɓeɗon oɗo saaha goƴali muɓe woni tan ko banggue politique e oɗo saaha mo gonɗen garen ha joni e kongude oɗo mo ganduɗa woni Bougane Gueye Dany e présidentiel hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi kanko noon oɗo saaha kay woni tan darde makko walla woni hakkille makko kay no waɗi hawo heɓa oɗo sisa kankone garane jayde bespi le jour ɓe gari tan koɓe wiide école nana uddita kono noon caɗele nane jaw hoore yuman galleji baban galleji en saboyete ko ƴewtinda kay woni élève goto ne wawi kay ko so ƴewama to banggue yette fourniture uji mum e ko way noon goto fo ne wawi kay yaltinde poste bamum ko tolni ujunnaje joyyi ɓe mbi ujunnaje joyyi ɗi noon woni somme ɓurɗo hen famɗude wo ɗum noon haalakani ɓe ganda jahata koye école aji jobɗele ha joni tan ɓe gari kay wiide oɗo saaha kay woni ko ganduɗa ne foti ƴewtede tigui saabu so école udditi caɗele ɓeydoto to banggue fourniture uji to banggue ko ganduɗa woni uniforme uji sukaɓeɓe ɓornoto e école uji e ko way noon garene e jayde libération noon ari tan koye oɗo scandale mo ganduɗa kañumne dañi to banggue fond covid dañnoɗo wo kopareje ganduɗa yalti toon to ganduɗa woni ministre des sports noon kanko Dajo ko kanko tigui jopando feɗendu kanko noon o jaaɓi tigui ni won kopareje ganduɗa o yaltini ɗum ne tolne noon million ngaji temedde ɗiɗi e joyyi million ɗum noon o wi tan ɗiɗon 205 million o yaltini ɗum kono noon koye mataw tan ko jumɗo saabu o waɗani bon wujite ko kopareje ganduɗa ɓe jaltini ɗum tottude ɗum liquidité mana tan yaltinde poste ɓe tottira tawa noon ala hay goto papier mo ganduɗa yite ina hollita ɗeɗo kopareje yalti kamɓe fédération sénégalaise mo basket kamɓene oɗo saaha kay aɓene tigui e ɗeɗon caɗele ɓe mbi hakkude Gris Bordeaux e oɗo mo ganduɗa kanko woni Mamadou Ngom kamɓene kay ɓe mbi woni hakkude mabɓe ko Matar Ba tigui e cow ganduɗa dañino e hakkude mabɓe kanko oɗo mbir e oɗo mo ganduɗa kanko woni Mamadou Ngom ha joni tan hettiyankoɓe ɓiyankoɓe jayde stade coftal ɓalli uddata damale oɗo subaka jayde stade noon ari tan koye Elimane Ndiaye ɓe mbi Elimane noon oɗo saaha toon to Paris Saint-Germain noon woni ko ganduɗa kay mataw mo yiiti hen hoore makko ɗum ɗon tigui woni konguɗi ɗi ganduɗa ɓe garti ɗum oɗo saaha kanko oɗo mo ganduɗa woni yette Elimane Ndiaye saabu kay ine anda ɓe poti yitudirde kamɓe ɗiɗo ɓeɗon ha joni tan hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe e banggue oɗon keddotoɗen ɓe mbi Real e Inter oɗo saaha kay aɓe poti kamɓene hawrude kono noon koko match mo ganduɗa jogorɗo mawnude jogori wonde hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗo tigui guddeten roɓɓindu jayndeli meɗen joni gudditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe garen noon e jayde Le Soleil e ko ari ko woni 126 candidat temedere e nogas e jeegom te noon ha joni hande ne wawi ɓeydude janggo ne wawi ɓeyditade ɗo hande uddete ne wawi ɓeyditade ɓe ganduɗa holli ko candidature uji mumen e nder Pastef tan landa gonnoɗo ɗo biyeteɗo Pastef tan ne wawi limede joyyi ha faye jeegom candidat ji dariɗi goto fo wi ko candidat wonata hay so tawi ɓe mbi candidature mo Ousmane Sonko koko waɗa rejeté te noon rewani lawol goɗɗum ƴewtindaɓe hen baɗono Mimi Touré baɗono oɗo mo ganduɗa woni Aissatou Mbodj walla Aïda Mbodj kankone tan mo ƴewtinda e ngal ɗon banggal e kadi woɗɓe ɓe ganduɗa kay oɗo saaha ne daari gam hollidde tan kamɓe koɓe candidat ji oɗo pluralité noon ne hawni ma hawno kono noon to banggue politique ina heewi so haalama hewɓe gummo kono noon so heddima addude parrainage ko way noon ko ɗon tigui suɓogol ngol wonata walla tigui ko ɗon tigui suɓogol ngol ɓurata musde saabu noon to banggue addude parrainage saabu ɓeɗo foof goto fo candidature muɗum so jaɓama
heddi ko ƴetta papier ji tan banggue parrainage woɗoyde parrainé so gayni arta so ɗum ɗon gasi kadi nde fuɗɗe fayede kadi e toɓɓere wonde woni conseil constitutionnel suɓade ƴewde holi wonoɓe candidat e ɓeɗon ɓe ganduɗa mbaɗi déposé candidature mumen ɗum noon ha joni tan oɗo pluralité noon so ƴewtidama ma woto wiɓe heewi kono noon ala ɗo wattinta la plupart saabu hewɓe ne gandi koye mumen hewɓe ne gandi jogorani yette jahata hen hay nokku to ɓooyi juuti foof ɓe jahata ko ɓe mbamboye goto candidat mo ganduɗa ko kañum ɓe kooli ɓe mbadda e muɗum campagne koɓe dañi fo ɓe ƴetta kono noon koko ganduɗa kam ƴewtidama e Sénégal e ɗiɗo yette ketale battidiɗe foof ƴewtidama pluralité des candidats ina heewa seeɗa kono noon ala ɗo wattinta kono ngol ɗo lawol mataw tan ne wawi wiyede woni lawol gandaɓe ƴewtidama candidat ji yaade ha timmi 126 te liste uddaka taw onon ne haggille moɗon ne faade commentaire uji bani mon Debbo Aissata Ndiaye wonno heɗono e banggal caméra ko Djiby Dieng to banggue montage ko Ali Fall.